Kawtal apex kawtal ngal waɗama ngam dursingo dereke'en deftere Allah ceniɗo e sunnanulaɗo Allah. Kadi ɓe ngaɗi daɗo ɓe subti dereke'en ɓurduɓe faamugo deftere Allah ceniɗo e sunnanulaɗo Allah ha nder arrondissementji feere feere nder ɓaawo ɓe subti dereke'en daɗuɗuɓe ha hande jangugo deftere Allah ha nder arrondissementji ɓe lori ɓe ngaɗi kawritirle au niveau départemental bo ha nder berniwol Ngawdere ha yonde laamiɗo ɓe subti dereke'en ɓurduɓe wawugo jangugo deftere Allah hitande 2023 ha nder département de la Vina ɓe dokkitama cahuji maɓɓe. Laamiɗo Ngawdere hokkiti ɓe cahu maɓɓe hawtade be himɓe feere feere. Ngawdere premier participi be ɓikkon 9 ha far'uji man pat, worɓe 9 rewɓe 9 ha branche man fo. Ngawdere deuxième participi be ɓikkon 8 ha far'uji man branche man ɗiɗi fu, worɓe be rewɓe fo. Ngawdere troisième participi be himɓe 9 ha worɓe ma ɓe waddi himɓe 9 man timmiti ɗum ha branche ji 4 isbeje 30 be Qur'an kamil. Nonnon ɓe dokkiti gettoje ɗuɗɓe ha modiɓe e himɓe ɓen ɓe walliti ɓe no ɓe soggiri kugal ngal. Nonnon ɓaawo mai ɓe hokkiti ɓen man ɗo gettoje maɓɓe ɓe lori ɓe hauti goni en feere feere ha commune Ngawdere lamba gotel. Ɓe dokki hande goni en ɗuɗɓe hauri ha commune Ngawdere lamba gotel dow tawego merjo berniwol Ngawdere Alhaji Bobo Salihu. Sewo manga masin ha wuro minen bonde Allah artini amin hawro majum ɗo min ɓurda sewo majum. Hande ha nder Ngawdere on ni min mofti himɓe on derke'en Ngawdere on goni en, alhamdulillah Allah yettama. Min numano hayrude nde min mi seyi hayrulodi bo tan wari ha nder Himɓe ɓen ɓe mballiti be jawle maɓɓe dedei no kugal ngal yara yeeso. Ɓe dokkama yettore maɓɓe ha yeeso laamiɗo bana honorable Abba Alim be Alhaji Hama Joɗa. Ɓen man ɗo ɓe dokkama ɓoggol ngol yettore ɓe kosi reta hande ɗum hande ko suklani kugal ngal. Hawritirle ɗe timmi dedei no hani. Heɓoɓe hande wato gettoje heɓi gettoje maɓɓe e nonnon hande derke'en ɓen janguɓe bo ɓe fuu maɓɓe yalɗirɓe haton ɓe wurti ɓe ɗo nder sewo e welwello.